Assalamu alaikum bandiraɓe tonkoɓe ɓiyankoɓe Aw Pindi TV bisimilla mon e roɓɓindu jayndeli moɗon weltare min dañtay kala saaha huccidde mon noon kadi min dañiri weltare oɗo subaka talata hande koyɗon yolla waɗanen jaam goto fo salminama yinde ko noon manama e jettode seeɗenɓe min jittake e largotol calminama juura berta juuɗe ñagade wawa yuppo e Sénégal e aduna foof rafikara wawa holluden caggal hettiyankoɓe e ɓiyankoɓe noon tigui ndeweten garen e roɓɓindu jayndeli meɗen ko ɓuuri tengtude hande ne jeeya hen COP 21 COP 27 mo ganda gardiɗo leydi ndi yeehi townete oɗon COP 27 noon gam tan yewtude kala ko faye caɗele aduna o ɗum noon konngodi makko nane e nder jayndeli ɗi caggal ɗum libération Pape Alé Niang de saktoɓe kabaruji fo darima goni goomu goto gam tan wiide yo wuppito fatay koreji makko goɗɗum woni ɓi gotoy gonnoɗo ministre ɗo e nder leydi meɗen Sénégal nanguiɗa ɗo e faux biyeji ko joni joni wonta sallahu lamdo jeeɓe noon tigui hettiyankoɓe e ɓiyankoɓe gudditiran jayde gendiri le soleil jayde ande oɗo subaka ari tan e konngudi gardiɗo leydi ndi président de la république Macky Sall e tan COP 27 ɗum ɗon noon o darima tan gam wiide ko fayi e priorité ji mana ko ganduɗa ete hande ɓuuri jojjude e banggue Afrique ɗum noon o limi hen toɓɓe joyyi ɗi ganduɗa o haaldi ɗum e mabɓe e targande ɓe mbaɗi goomu manggu e pottital gam yewtidde ko fayi hen ɗum ɗon noon koye l'évidence yene kay l'évidence noon kamɓe ɓe gari tan e oɗo subaka e arde e banggal foncier walla mbiyen banggal leydi ndi ɗon leydi noon kamɓe ɓe jaari ɓe kaali hen tan ko wiide omo ganduɗa kanko woni ONAS kay walla mbiyen tottaɗo ONAS o woni Mamour Diallo e wiideɓe tan o haala makko haalanomo ɗo ko faye banggal leydi ko way noon kono noon haɗanimo tottede l'ONAS ɓe mbi passation de service oɗon kay rewe lawol ɓe mbi jayde ha joni tan e banggal mobilisation kamɓe ɓe ganduɗa kamɓe goni wonɓe e banggal saktugol kabaruji fo ɓe mbaɗi junggo e fandu gam tan yidde Pape Alé Niang woppe rutto e ɓesgu muɗum caggal nde ganduɗa ina fawa junggo oɗo saaha garen e jayde grand place noon ari tan koye konngudi procureur e wideɓe procureur kay oɗo saaha ko badɗo corse e ko fayi e tan dossier Pape Alé Niang ɓe mbi noon o waɗi wi hen ko Pape Alé Niang kay ko neɗɗo mo ganduɗa ene suutanno konngudi ɗi gona gonga fawde ɗum e woni hen yimɓe ha tengti e banggal tan kamɓe daɗiɓe ɓe wi Abdou Karim Fofana kañum wi tan ko Ousmane Sonko foti waɗede kono Pape Alé Niang waɗani Mimi Touré dari tan gam wiide yo Pape Alé Niang woppe fatay ɓesgu muɗum garen e jayde vox populi kañum noon ari tan ko ha joni e nanggugol Pape Alé Niang nangga sabone anda kanko procureur oɗo no suuti konngudi makko fanude hen e wiidemo tan Pape Alé Niang nanguira ko konngudi ɗi fawake gonga e kadi noddude askano wiide ɓe yoɓe gummo e dow fitina kadi wiidemo tan ko faye corporation mo ganduɗa ete ko daɗiɓe ɓe o suuti konngudi fanude e mobɓe kanko Amady Diouf ɗin konngudi o suuti wadde ɗum chargé e dossier oɗo ɓiɗɗo gorko biyeteɗo Pape Alé Niang ha joni tan ɓe mbi ISCTS kamɓe noon ande guesam koɓe wiɓe aɓe mbaɗa grève mo ganduɗa ko 96 heures wonta so tawi goƴali mabɓe woppitaka hakkille garen e jayde l'observateur noon kañum ari tan ko ha joni wiide yette Sénégal oɗo saaha nane zone rouge ɗum ɗon noon saabi ɗum ko ñamale ɗe ganduɗa ene fawe dow hoore Sénégal ene to foti tan walla mbiyen waɗi dépassé ko ganduɗa ete UEMOA ko kañum hokkiti gam ɗum ko ganduɗa kañum woni ñamale ɗe hanne ɗon saabu ɓe mbi ko tan ñamale ɗe ina foti e milliard uji 12 milliards ko ganduɗa kañum woni 12 696 milliards ɗum ɗon noon woni tan ujunnaje sappo e ɗiɗi milliards pawdi temedere e capanɗe jeenayyi e jeegom ɗum noon ɓe mbi ko kañum tan woni ko ganduɗa ete oɗo saaha ina fawe dow Sénégal ɓe mbi noon wirtima e banggal PIB nder leydi meɗen 75
75% ɓe mbi yete oɗo saha kay ko fayi e bangal ussude gurdam dam woni ko ganda kay won hewɓe foɓɓuɓe kelle garen ha joni oɗo musiba kañumne kewɗo ngel ɗo cukalel tokosel barguel guiƴum mo ganda ete koɓe janggoɓe ɓurana ɗum ɗon noon o fimo hawo maayi o ƴetti kadi o ubbi o wirnimo teyete koreji mum tawaka woni ko ganda noon ko o hulɓini ɓe mbiyete garde corps Ousmane Sonko hanke noon ɓe kettama ko tolni waktuji tati ɗum foof woni koye jayde l'observateur ɓe garti ha joni ko wiyete TikTok ɓe mbi tan ko nana yiɗa uddede ɗo e nder leydi meɗen Sénégal garane jayde enquête kañum noon luski tan fani koye ko gueɗe Pape Alé Niang ɓe mbi yete kamɓe wonɓe banggue presse fo ɓe dari ko gam wiide yo ɓoɗo ɓiɗɗo gorko biyeteɗo Pape Alé Niang journaliste woppite fatay koreji muɗum ko ɓuuri yawde garane jayde las noon kañum ari tan oɗo subaka kañumne wiide yete gardiɗo leydi ndi to COP 27 to o suuti konguɗi makko gam wiide tan yoɓe mbat kala koɓe mbawi gam tan wadde sauvé Afrique ittude ɗum e ko woni ko e banggue foof ɗum noon woni konguɗi makko kanko gardiɗo leydi ndi ɗum ko ganda kañum woni goomu manggo dañgo ne wiye COP 27 garene jayde tribune ɓe mbi bangga haala fo biyeji kay caggal Boukazeli goɗɗo fawama junggo o noon ko ɓi May Ndiaye ne wonno de ministre e tan laamu gardiɗo leydi ndi président Macky Sall ɓe mbi noon ɓi ko fawa junggo ɗum noon amo jogui ko fotte milliard e koppareje ganduɗa ko billet noir walla mbiyen faux billet ɗum ɗon noon mataw tan ɓe nanguimo ko mo wonde woɗɓe ɓe ganduɗa ete ko kañumen réseau mo ganduɗa toon to diwan mo Gambie to yette ɓuuri heptinede ha joni tan ɓe mbi Mademba Sok yiɗi wadde ko dynastie de Sok mana ko banggue to ganduɗa woni to woni caisse de sécurité sociale ɗum ɗon noon ɓe mbi oɗo saaha mataw ko famille makko ɓuuri hen hewde garen ha joni jayde Besbi le jour jayde Besbi noon kañum ari tan e banggue faux billet kalaɗo joni o ɓe mbi ɗum kay ko ɓi tigui Mbaye Ndiaye caggal haala Boukazeli noon kañumne nanguiɗa milliard mo ganduɗa ko faux billet mo wiye Cheikh Issa Ndiaye kanko noon oɗo saaha o fawama juuɗe amonayi dumbirdu ɓe mbi kay ɗo joni yete ko patas gulɗo kay hakkude Pape Alé Niang e banggal lawol kono noon yo woppite o fatay koreji makko saabu kanko gardiɗo leydi président Macky Sall hitande ujunnaje ɗiɗi e sappo e joyyi kanko suutuno konguɗi tigui wiide tan ɗo e nder leydi ndi journaliste meɗeta tampinede ɗo saka ina fawe junggo garene jayde libération noon ari tan ko ha joni e ko fayi e toon to diwan mo Thiès to nangaɓe ɓe e banggal faux billet ko kalnoɗen joni ɗum noon e wawi wiyede kanko ɓi Mbaye Ndiaye on wiye Cheikh Issa Ndiaye o fawa junggo ko toon to diwan mo Thiès e tan gondiɗo makko ne wiye Abdoulaye Faye aɓe jogui biyeji kewɗi ɗiɗon biyeji noon mataw ɓe puntira tan ko won mo ganduɗa ete ina nattuno e nder mabɓe wideɓe ne wawi lawƴande ɓe biyeji ɗiɗon noon ɓe cikkiri toon to ɓe jeehi to Thiès ɓe tawata toon ko tan omo ganda kanko woni lawƴowo ha wattidi ɓe tawi toon ko ɓe ganduɗa ko kamɓe lawƴata gueɗe Sénégal woni lawol ɓe nden noon o fawa junggo mbiyen guelɗo ɓinguel oɗo ɓiɗɗo gorko biyeteɗo M Thiaw ne dañi duuɓi 12 ha 14 kanko noon o fi tan ko guelɗo biyeteguel M Samb noon ɓe mbaɗi ɓe cowiri inde nde kañumene dañi hakkude duuɓi 7 e duuɓi 6 o fingel ha wasi fittandu muɗum o tan ƴetti kadi o ubbiguel ɗum noon woni ko ganda yete hande ina hawni no fewi ɗum woni kay konguɗi ganda nane nder jayde libération caggal ɗum gaɗane jayde stade coftal ɓalli uddata damal ɓe mbi Paris Saint-Germain kañum hawrata koye Bayern Liverpool kañum ko Real hawrata noon tigui ni ɓe jaari ɓe mbi Barça e Manchester United kañumne ko affiche mawɗo mo ganda ma wayno final ni ɗum ɗon noon woni konguɗi ganduɗa nane nder jayde stade coftal ɓalli kañum uddata damal joni garen hello wonko
non tigi hettiyankoɓe e ɓiyankoɓe hello men wongo haden nadde hen noon ma en beltin won hende téléspectateur uji meɗen ɗum ɗon noon ene jeeya hen Ousmane Diamanka gonɗo toon to diwan mo Italie e Oumar Ba kañumne to Italie woni Aminata Dia kañum to Netherland woni kañumne salminama e ɓesgu mum kala Harouna Camara to diwan mo français Abdoulaye Balde to diwan mo Italie mi wiimon saaha foof son goppi commentaire uji moɗon yon goppu hen indeli mon e ho ganduɗa ko kañum woni diwanuji gonɗon saabu saaha foof eɗen mbawi ƴettude wona hen weltinde ɗumen saabu noon min ngala jobdi mon onon yeeɓiyankoɓe hettiyankoɓe Ayaw Pindi TV saabu ko connexion ji mon ƴettoton oɗon jeeɓa wadde noon e ɗum ɗon amin poti tigui saaha foof ruttude won teddugal ɗum noon ɗon tan ndeweten e arde hande banggal yewtere meɗen fanude tan e gue ɓeɗo sukaɓe ɗiɗo ɓe ganduɗa janggoɓe ɓurana mbarodiri ha gotel ƴetti guel wirnoyi tawa tinaka wiyani nde o wirnata ngel ne heddori fittandu seeɗa ko hollide tan ha joni cukalel tottetake cukalel mana neɗɗo sene ƴetta gueɗe muɗum ena mofta ƴettata ina fawa ɗum e juuɗe cukalel saabu ene wawi addude caɗele ko ɗeɗon caɗele hande addi ko wayni so tawi neɗɗo woni ɗuɗal ɓurana hande ina jangga yoɓe ƴeewat ɓe ganduɗa timmi seeɗa hakkillaji mumen timmi e banggue muñal surtout saabu cukalel muñanta cukalel saaha foof ɗum eɗen kewi haalde ɗum ɗo yo yimɓeɓe mbattat hakkille ngal ɗon banggal enen goppita hakkille sukaɓeɓe goto fo ɗo wonirta emo yadata saabu hande yiyat cukalon jaadu kon ɓe duuɓi 10 ha duuɓi 4 duuɓi 3 jaada jiiya dañguel duuɓi 2 walla duuɓi 3 nanggue fiye walla jogo potiyel muɗum ɓitta ne woya bojji ganduɗa hande mataw jangguinoɓeɓe o tinata ɗum mawɓe wonɓe toon ɓe tinata ɗum yoɓe goppitto hakkille cukalon tokkoson kon saabu yiyani yumma yiyani baba woni koɗo ganduɗa hande wondi ɗon ko cukalon gotkon so mette kewe mumen tan ne wawi addude goɗɗum e goɗɗum wadde kon ɗon cukalon yo goppirte hakkille saabu hande cukalel dañguel duuɓi 6 ha duuɓi 6 on ko cukalel fotani waddede cukalel ganduɗa kadi kañumne dañi ko duuɓi 12 ha 14 hande ɗum addi ɗe ɗo caɗele fiya anda ɗo fiyata fiya piggal ganda ko piggal baral ha wari e ngel ɗo yete wasi fittandu muɗum hande woni ngel ganduɗa hande yete ko Allah tan andi nde o wirnata ngel ɓe mbi ko ina heddorino fittandu hande ngel yaari no muusi yaari no boni kadi koreji muɗum mbasi te nawirno ɗum ko yo yiiloyo gandal wadde noon yo woppita kadi yo yimɓeɓe dutto kamɓe seren ɓe ganda kamɓe goni jangguinoɓe sukaɓeɓe Allah waddi ɓe kon ɗon cukalon yoɓe ɓurat wattude ɓurat woppidde hakkillaji e cukalon kon ɗon saabu hande ko sukaɓe hande goni avenir janggo yo Allah waɗan en jaam e kisal hettiyankoɓe yeɓenkoɓe Ayaw Pindi TV ko ɗon kadeten roɓɓindu jayndeli meɗen tottude won aadi gongol so Allahu lamɗo jaaɓi bani moon debbo Aissata Ndiaye wonno heɗon en e banggal caméra ko Mansour Sow alias Dia te wondude Ibrahima Thiombane